Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe on calminama, on juurama, kadi yaafuya ɗaɓɓama ɗe balɗe fof en janngani woni guel ɗo gonɗen e sodoyde ngam dañde jokkodira e appare nde e goɗɗum ko sooda ɗe balɗe fof ko hen gonnomi, ko hen jiratanomi ha Allah waɗi en dañi nani en coodi. Saha fof noon ene haalte ko mbatten ɗo ko gollal, ngal ɗo gollal wona goto jingal, ko fof e ndendigal. ɗum ɗo ko tableau wiyete janginta, ɗum ɗo ko wiyete janginta, ko janginta ko ɗum ɗo janginta, jangino ko ɗo arata, kere o janginta, jungo ngo janginta, ko neɗɗo gonɗo ɗo o wiyete janginowo o, neɗɗo gonto a wiyete jangowo. Joni noon so en ndendi mi wona janginowo, an gona jangowo. Alluwal ngal ɗo noon ko jogonmi haaldude e ma ko fawoɗo. Anne sa ari gona e ƴewde nde bindiranmi, gona e ƴewde nde janginiranmi. So tawi mi yaltoyi, anne sa ari ekkugol ma wawa yaade ɗon, mbiya ko ni o waɗiranno, ko ni o windiranno, ko ni o haaliranno. Anne janngo e jam saɗa jannginoya ƴetta mbaadi makko gontamo, sabu an ɗo gonɗa ɗo ko ɗon o wonno, omo janga, ceerno makko woni ɗo e janngina mo. O artino o darti damal darde ceerno nde, anne garɗa ndeɗa damal ɗo wonno ɗo gartuɗa ɗon. Wadde joni noon ɗum ɗo woni sababu ko hendinon ko ene wiye janngingol. ɗum saabi sen mbaɗini yeru tan yeru muɗum, ay hande sa waɗi joni yeru mum a waɗini ko seeri ɗum ɗo haba sertani, kono noon e nder ko woni hen ko noon aɗa heɓa hen ngel ɗo wona ɗo keɓa hunde, ngel ɗo wona ɗo keɓa hunde, o arta ɗo keɓa hunde, o arta ɗo keɓa hunde, ko serdiɓe oɗo hofoɗo, ayi wadde aɗa yiɗo e alkulal ba, ɗo aɗa yiɗo da, aɗa yiɗo ene ɓa, aɗa yiɗo ene ɗa, onayi ɗo henne a waɗini kona, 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 hoko serdiɓe hay batte. Kono ngal ɗo a waɗini fayi dow, a dañi alkulal, wona ngal ɗo a waɗini ay a dañi alkulal, ngal ɗo a waɗini ay a dañi alkulal, wonayi ngal ɗo a waɗini ay ɗo alkulal, ay ngal ɗo keddarɗa. Wadde ɗo a dañi ɗo ene ha, a dañi ɗo ene ma, a dañi ɗo ene na, ñakay ɗo ko ŋa, ɗo ko na. Ndeke joni a heeɓi 1 2 3 4 5 jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi, wonayi ɗo ne sa waɗini ko caa, a waɗini ko caa, a waɗini ko caa, a waɗini ko caa. Oɗo caa mbaɗɗamo ni keɓɗa a, oɗo caa mbaɗɗamo ni keɓɗa pa, wona oɗo caa mbaɗɗamo ni keɓɗa o heddi. Ay wadde joni a heɓi ɗo a, a heɓi ɗo ene qa, o woni o, oɗo so arti wonti o, ngara pawa ɗo hunde, o wonti pa, ɗo woni a, ɗo woni qa, ɗo woni o, ɗo woni pa, ɗo wonti caa. Ay heɓi joni 1 2 3 4 5 jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo, 11 12 13 14. A feccini hakkude, wona wadde joni ɗo ko ba, ɗo ko da, ɗo ko ɓa, ɗo ko ɗa, ɗo ko ha, ɗo ko ma, ɗo ko ña, ɗo ko ŋa,
ɗo ko na, ɗo ko a, ɗo ko ga, ɗo ko o, ɗo ko pa, ɗo ko ca. ɗum ɗo joni a dañi alkule ɗe mbawata ekkorade bindol. joni noon sa ari sa yamiya windu ngara mbiya sa waɗi joni ba a wi ba a wi baba arti ay ar ti ay a janginora a janginota wadda ƴoɗo a dañi baba ar ti jeere ay a jangino ja a jangino e je a jangino re ay re jeere baba arti jeere ay joni a andi no ba windirte a andi no ba windirte a andi ar a andi ti a andi je a jangi re ala kono ka jangano heddi ko ndendina ko kalta ko no kalirtani andu bindol maako no yarata so fooɗi foot so fooɗani hoto foot sa wi joni nene ay a jangino ne nene ay so ay di soodi ne so ay so di so onani nenani ne so di hoko soodi mbiya cakka ay canani e kawoɗo ɗo wiyete cak ngara kawo ka cakka ay cakka e kootone ay enani mbaɗa kootone ay ko to ne ay konan ay cakka e ko to ne joni ha ɓiɗo joni kotone ay itta ɗum ɗo seeɗa haɗa ma jiiɓoyade itta kon ɗo seeɗa ay ha wawa dañde laawol jiya ko haalate ko ay nani ɗo ko baaba on sa ndendina mbiya baaba arti jeere nene soodi cakka e kootone ay kootone baaba arti jeere ɓe mbiya jehere an witen jeere jahaju ma an nene soodi ko soodi mbiya cakka holɗum e kootone e jawe mbiya e jawe ay ja we e jawe e ja we mbiya e jawe koni foti nden noon a andi jangdema saɗani ko janguɗa ko ndenninta ɗum wawa walludema ko mbatta ko ɗum wonanma goɗɗum ayno kalirtani saɗa winda noon bindugol foti waade sa haali haala ka fooɗi eto foodde sa haali haala ka fooɗani hoto food a haali ka siddi siddu ɗum woni jangde ɓindemon nani ɗimmere ko ni lelnimi ɗum ekko gonɗa e waɗanede ngam seeɗa seeɗa en coto jangude ɗum ɗo ekko tan en ƴeewo ndo oɗo micro mo coɗɗeno sono holno wayi somo haala ha laaɓa nde wonno heɓa mbi ko haalte ko laaɓata jarramin no ummade accude haajuji amen jehen eɗen ɗaɓɓoye ɗum ha Allah walli en jiiti en coodi en gadi yo Allah wallu yo Allah newnu en kolli Allah kadi en ballinima Allah ballo yo wallu en ɗum ɗo woni wiyete jangde ko jangate ko nani o wiyete janguinowo an wiyete jangowo
janngowo ko noon yo itto kuƴol mum e karne mum ara waññito wadde ar wañjito jannginowo gayni yehilal muɗum a heddi heen jannga mbaawa paama yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon giɓe almuɗum nder bowal yayaɗi ko Sénégal so tawino ko majjirma heen noon noddu en e 00 221 77 906 43 ngal taggira mi taggitma yo Allah wallu wassalam